Min ñalli ɗum. Hannde sey mi wiya alhamdulillahi, moƴƴere hawri en ɗo mawnde. Huunde noon ko fuɗɗano, hannde kan yettina. Ko wonno no tigita noon, kanjum wari ɗo hannde. To miɗo miccito fuu, ñande min naati Radio Pulaaku Famille he Bombiya, faa kaalumi, tooliimi, ƴaƴumi barbuuru, ko baali ko miɗo dura. Ñande mi maaji baali am, mi holli e ladde, mi yeggitata faa hannde wakkati o. Ɗon to min batidi kala. To tooliimi ko giimi, groupe mo giimi gattaami o barguɓe tagon miɗo yiya ɗo, mi yi'ay fulɓe ɗo. Kanko bo mi sikka ñande o annda ɗum woni hakkunde barguɓe e fulɓe. Kanko bo o bonti. To faa mi miccito ɗum ɗo. Ñande ko daarumi yimɓe ko woni ɗo kila ɓurata min e yimɓe 16. Min miɗo anndi ko kaalanmi, kanko bo o fa'i o wari o faami ko woni toon. Amma yettoore Allah to jottiɗen hannde ɗo. Miɗo sikka mi ƴaman on teenaaki naa gi'en lekki fuu ke ɓuri manngu. E leɗɗe ɗe annduɗen ke ɓuri manngu. Leɗɗe ɗe ni puɗooje e leydi daro ke ɓuri manngu. Ɓokki miilanmi. Mi yettiima. Kay ko goɗɗo miiluno fuu warta tan ɗo. To noy ɓinngel makki foti? Ɓinngel ngel ni hana ɓoyre nden, to ngel fusaama ley ton, aawetee fuɗa, noy ngel foti? Tamare. Kangel, da yii ngel dama ɓokki ƴuuɗe ko jaɓata. To en jettiri Allah ɗum ɗo. Ngam Abdullahi Gom wiya o noddu en, o yetta en, amma enen du en jetti mo. Ngam fulɓe no ngoodi konngol ngol ɓe kaalata. E ɓe ngi'a neɗɗo fuu yeggiti moƴƴere hiinde Allah wanto heewɓe tawtu ɗum. En jetti mo sanne, o yeggitata moƴƴere. Enen en ngalaa eɗen ngolla hannde ngam keɓen barke enen tan, en ngonaano eɗen ngolla ngam caggal mi heɓa barke. Alhamdulillah, barke heɓike. Hannde baa to huunde fuu walaa, ko keɓuɗen ni to Radio Pulaaku yotti faa wi'aama, hollaama, lalle enen kaani jette, eɗen kaani jette Allah enen du. Yettaaɗo yetta Allah. Ngam mum en jetti mo kanko du yettoore nde o yetti en nde, en piitiniino he makko, wanaa nde o hokki en nde woni piitinten nden. Moƴƴereeji Allah gandata, yettoore nde o yetti enen du en jetti mo. E dow innde Radio Pulaaku, dow innde Pulaaku, e dow yidde kanko de Pulaaku, e dow anndude waɗaneede. Anndude mo anndaa waɗaneede. No woodi goɗɗo de yottake to yotti ɗo dogguduuji ɗi dogguɗen faa hannde Radio Pulaaku laati goonga Radio Pulaaku. To goɗɗo waawata nodda en ɗo joddo en. Goɗɗo waawi jehon damara, ñande jaaton damara den nden nan o wi'a dogga ko ɓuri doggudu makko, amma to ko ñaame heɓaama fuu, kanko o suuɗan ɗum. En jetti mo, walaa mo suuɗa ko ñaame. En jetti mo sanne. O anndi du laabi ɗi o tokki, tokki, tokki ko o yotti ɗi fuu, baa gootel en jeggitay, o yeggitay. Ɗum ɗo yettoore no mawni.